assalamu alaikum yebi hen ko Winder TV min calmini on kala ko bal min ñaagni on Allah moƴƴere hande non amin do e Keur Massar arde ƴewde Coumba Sow la liyande Jolof machallah debbo pullo jontaɗo animatrice ngana machallah gandaɗo no fewi kay baɗannoɗo kadi ko waɗi fayida e leñol ngol machallah e ko faya ko tan 4 ans windere min mbaɗa lancement muɗum le 15 février 2025 inchallah rabbi so weeli Allah to Ravin Night Club à partir de 16h amin gari ɗo noon hannde addandemo lettre makko invité d'honneur so wiyama Coumba Sow noon machallah yimɓe fof ne gandi ɗum sabu o waɗata ko gueɗe payodinɗe gueɗe pattam lame e leñol ngol onon gandi ko animatrice machallah gandaɗo e leñol ngol donc noon Coumba Sow hol yiyande ma e hol erago ma e leñol ngol mi weltinimam no fewi no wona seeɗa ni caggal de jettuɗen Allah woni goto men moƴƴo men joom baɗe bawɗo en jetti nene baba en juulima kadi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam en jetti kadi dendagal yeeɓiyankoɓe Windere TV kadi ma chéri wonani kam weltare no fewi kadi tawtudemi ɗo kadi hande Sara an e Oumar machallah ɓe tawno ko wiyete ko tan Oumar kam oɗon gandi kam ne ko daraniɗo leñol ngol machallah so wi Windere TV no noddi le 15 février inchallah mbiɗa sikki ɗum haymba tintinaka haymba wiyaka bon poɗɗa tan ko arde nda tawno machallah Oumar ligganima leñol ngol o daranima leñol ngol ala ko waɗani e leñol ngel wadde noon enen noon enen poti ɗum daranade ñande en inchallah ñande ñalawma o enen foof garen e keewal e peewal nde tawno min de mbiyata min Coumba Sow kala jaɓɓomi toon ma wiyen mas nde tawno gueɗe ma bat fayida no feena wona seeɗo ni saabu Oumar tan wiya so Oumar noddi pulagu note Oumar de nde tawno Oumar o ko jarɗo jagguiranede inchallah gueɗe payodinde ma mbat toon amin mbaɗa lancement film documentaire amin mbaɗa décoration kadi ma wat prestation artiste donc noon ko mbiɗa ko gueɗe payodinde ma gon toon kadi mboɗo wiya leñol ngol yo gar jeena guite mumen hoto hay goto jaab haltanede ko woni toon ko saabu ɗum ɗon ma gara jeena yitere mumen bandiraɓe ko weltare hande arde men ɗo en e oɗo galle bandiraɗo debbo tedduɗo Coumba Sow no Sara Bal wini la lion de Dara Jolof kadi ko bandiraɗo debbo pattam lamo bandiraɗo debbo tiɗɗo tedduɗo saabu neɗɗo soko tawi a rendi muɗum meccal e nder ko gonɗon e nder meccal ngal jeyata e mum tan koko yooɗi nanata e mum koko yooɗi ewa kadi yarani hen caggal kadi moni kala jaggi ɗum ko hoore mum soko tawi ñalawmaji pattam lami ñalawmaji Sénégal ñalawmaji Pulagu ñalawmaji Média ñalawmaji Windere TV ene mbaɗa kadi eɗen gandi kankone ko tergal tingal e Windere TV saabu omo adda hen wasiyuji labtuɗi e peeje kewɗe ɗum noon soko tawi ala ko heddi le 15 février so woni 16h toon e nokku ene wiye Ravin Night mo Guédiawaye bandiraɓe gara kawra toon gara law addenen wadde ɗum noon ɗiɗon waktuji ko beele bandiraɓe ne gara law gueɗe ɗe mbaɗa law gasa law moni kala hoota galle muɗum tawa loraki ɗum noon Sara Bal ñalawma hande o ko ñalawma weltare addandemo carte makko kanko Coumba Sow kadi e ɓiyen kewe wadde carte mabɓe invitation d'honneur e kamɓe e jeeyi ɗum oɗon ko carte kewe wadda e carte maɗa min noddi on e keewal garon e keewal e peewal e oɗon ñalawma kadi en guerima dendagal bandiraɓe Jolof min dewni ɗum e maɗa gueranɗa min bandiraɓe mana Jolof naɓe kala ɗo mbawi wonde nde tawno Windere TV nokkuji ɗi kala ene yaaha ha tengti noon e nokkuji aynaɓe ɗi ɗo ɓuuri woɗɗude hollirde caɗele mumen e mbanna min erago femde e dendagal bandiraɓe aynaɓe dendagal bandiraɓe wonɓe dare ɗe e ha tengti ɗo ene e nder wuuro ngo ko noon tigui ni no mbirɗa Oumar nde tawno so Pulagu noddi tan Pulagu koko foti notade ha tengti kadi Oumar Doro kumen so wiyama Windere TV ko Oumar Doro taki wadde noon Sara ma chéri en noddi ɓiɓɓe fulɓe ɓe foof en ɗaccani hay goto guila tan ɗo e Dakaru caggal leydi diwan Jolof diwan Fouta Fuladu Casamance ala mo gaccuɗen nde tawno pulla so noddi tan pulla foti ko notade surtout pulla noon daraniɗo leñol mum o ƴewani hen haydara o lattani hen hunde sona weltinde ɓiɓɓe fulɓe wadde ɓiɓɓe fulɓe so pulla jooɗima no weltinamo e télé mum wadde on no beltineɗe ñande ñalawma mum ari ñalawma o kala 15 inchallah so Allah o lamɗo jaaɓi wadde gaare e peewal e keewal to Ravin Night Club à partir de 16h
kala mo luuta o ñalawma noon ma ngat feɗenuma biccade tawno ma wul ma wel ma yette ha sara kanani ha joni animatrice machallah ma chérie tu as très bien parlé machallah haydara wattaki e ko haali ko vraiment ngoɗo eran kam nanɗo foof machallah no foti notade hen donc noon amin mbiya on kadi bisimilla moon ñande hen kadi ha saaha goɗɗo e invité goɗɗo min calmini on merci beaucoup